to Guinée Bissau ko coup d'état woni ko wiyeti ton e nyalawma hande o habri on ɗon kabaru ko horejo leydi ndi walla mbiyen ko gonno ɗon horejo leydi ndi Oumar Sissoko Embalo kanko ɗon holli on ɗon ɓatake mo wodi hollitten kay wonde oɗo saaha joni omona e juuɗe ɓe mo ganduɗa kañum goni koninkoɓe ɓe leydi Guinée Bissau ɗum ko caggal nde piyande nana e betawe o e oɗo alarba hande ton to Guinée Bissau kanko Oumar Sissoko Embalo kanko ni habri wonande kay oɗo saaha joni amona tawe e juuɗe ɓe mo ganduɗa kañum goni koninkoɓe ɓe leydi Guinée Bissau so tawi kay en tumnima on ɗon kabaru mo tottiri zone Afrique ɓe kolliti kay wonande kanko Oumar Sissoko Embalo o holliti amona e juuɗe ɓe mo ganduɗa kañumen ɗum goni dadiɓe ɓe leydi Guinée Bissau o nanga noon ko sanga midi ɗum ko caggal nde o wonno ton to bureau makko to palais présidentiel woni tan to galle lamorgo to mo wondi e jaggue mawɗe laamu leydi Guinée Bissau e saaha mo o nangate o noon o nanguidama hen e omo ganduɗa kañum woni chef d'état major général des forces armées mo leydi Guinée Bissau on woni général Biagé Nantan wondude omo ganduɗa kañum woni Mamadou Touré adjoint muɗum kam e omo ganduɗa kañum woni ministère de l'intérieur woni jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder nderiji ton to leydi Guinée Bissau e on ɓatake mo holiri wiite ko mona e juuɗe ɓe mo ganduɗa kañum gon dadiɓe ɓe e o saaha mo o woni hay hunde ko muusi walla ko metti fawama e dow makko oɗo kabaru noon woni gummiriɗo en be taw he ton to Guinée Bissau noon ko siftinde ko waktuji tan heddino ngam hokkirde ndin ɗon jencude e ɗin ɗon sumgoji horejo leydi bannoɗi e oɗo dimanche jawtuɗo ton to leydi Guinée Bissau ɗo wiya ni kanko Oumar Sissoko Embalo ko kanko ari e go gardigu ɗin ɗon sumgoji temedere kala o dañi hen ko ina tolni e 60% ene woni tan noon omo ganduɗa ko kañum woni e biyeteɗo Fernando da Costa kañumne e hoore muɗum nena waɗano revendiqué e victoire ɗum koko yuti e ɗin ɗon sumgoji kanko Oumar Sissoko Embalo noon eɗen mbawi wiide ko kanko woni ɗiɗaɓijo e horejo leydi Guinée Bissau mo ganduɗa kay ina gayna manda ton to leydi Guinée Bissau ndin leydi ganduɗa ina teska ɗum ko ganduɗa kañum woni e coup d'état ji e kala e saaha.